weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to sehila baabi to taktake to samba kanji to wuliége to jareɓe to jareɓe to wompu to buruji to ñomel ko on takkusan juula ha to galle ceerno Idrissa Diallo to butande ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie délégation timmuɗo mo leydi Gabon e gardugol ministre mabɓe des transports biyeteɗo jeedine Luc Ndunga ene tawe jillu mumen e nder leydi Mauritanie ɓe joddima e hoorejo leydi Mauritanie hono Mohamed Cheikh El Ghazouani to leydi Sénégal catala biyetegal PJF woni tigui pôle judiciaire et financier tafogal kay talata ɓennuɗo o ɓe puɗɗima golle mabɓe kay so convoquede yimɓe ɓe idi noon convoquede kay ko joom ngaalu goto ko kañuma udditi baalo ɗum ko aljuma hande o to leydi Mali bilan gadano provisoire ko fate janggu seɓɓitiɓe mbanno e nder Bamako lamorgo leydi ndi bilan gadano mo puɗɗen hebde ko waɗi capanɗe jeeɗiɗo militaire hakkude militaire e Wagner woni gollidiɓe mabɓe leydi Russie ɓe en pittali mumen e fodde temedde ɗiɗi e capanɗe joyo ko barmi hen habaruji men kedde Afrique ma en ketto musidɗo men sehdi men Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sarandogo habaruji men jooɗam jaɓeri jeeten ko to leydi Israël to leydi Liban to leydi Russie ha to leydi Japon bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano kala hitande so yeehi ha oɗo saaha yonti woni tigui so yeehi ha jamma mawludo mawninama on ñalawma arti on jamma arti woni ismu woni heewi yubbinede to galle khalifa men jinnade men toon to Butanda ɗum yubbinite noon ko yeeso teddugal hono ceerno Idrissa Diallo noon e dendagal miñiraɓe mum ko wayno ceerno Demba en ko wayno ceerno Murtada en ceerno Alioune en ceerno Hammad en e ceerno Amadou Dia en kamɓe kala ɓe denta ɓe bismo dendagal julɓe kala biyo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah ha tengti noon kadi e hoddiɓe wuuro Butanda dendagal Guidi Maganaɓe dendagal tawateɓe to ha to Hoore Ñiiwa to Melga to Buruji to Gurayi to Tumbu ha to gandanɗa hoore maɗa dendagal melgaji ɗiɗi kala woni Melga Mauritanie Melga Mali dendagal bandiraɓe ene bisma e ɗiɗo jammaji taw ko jammaji alliyankagal ko jammaji ɓuural ko jammaji ɓamtare jammaji ɗi noon ko balɗe ɗiɗi woni ko jammaji ɗiɗi ko ñande aletnogas ɗiɗi e ñande altine nogas tati tawi ko jammaji ismu mawnude nabi sallllahu alayhi wa sallam ñande jamma aletnogas ɗiɗi lewru septembre jamma o yuɓɓinte ko toon to juma mawka ka so tawi noon ko ñande altine nogas tati ɗum yuɓɓinte koto galle khalifa diine wuuro ngo woni to galle ceerno Idriss Diallo mo Butanda dendagal julɓe kala biyo ashhadu an la ilaha illallah ha tengtinon e guure hoddiɓe enen bisma e oɗon jamma yolla mbiyen ɗiɗon jammaji taw ko jammaji ɓuural ko jammaji alliyankagal yettiniɗo ɓataki o noon ko musidɗo men sehil men hono ceerno Amadou Idrissa Diallo ko ɓi khalifa galle o tawateɗo e oɗo saaha joni toon to Paris toon to leydi France halfinde muɗo maɗa ɗum nene cuuɗata temmiriɗo
يا مجمع تمر بتميدا وقت كم دمي تميدا ودعاء جريت تميدا يا الله يا ضم يا فراك ميدم لم يدتا لم يدعى وسخنا jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorel te e jeese men dañen jama. GBC ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari ha to hôpital Agnam o sa ɓenniɗon seeɗa sara ñiɓirde weefɗo ko ɗon ceerno GBC tawete hande o ceerno GBC wettiyanke yoga ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis e morit gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala mum sa jokkodire ceerno GBC ma a wi alhamdulillah ceerno GBC ne jogui leɗɗe bittaɗe biyeteɗe muuɗa hirda sa muuɗi hen tan a yitoto hoore maɗa omo jogui leɗɗe goɗɗe bittaɗe waddete koye gaweje woni hen ma yaltinane 13 rafi woni hen 19 woni hen ma yaltinane ha temedere ñaw kala ceerno GBC laaɓaɗo listihar sa jokkodire makko arokimo inde nene maɗa ma o haalane inde ma e inde nene maɗa ma o haalane gueɗe ma kala ha cikka elle ko onon gonduno gan sanga jokkodira e numéro makko Wave walla Orange Money on numéro noon sa yiiɗi jokkodirde mum ko 00 221 ko numéro leydi Sénégal 78 128 35 98 so tawi noon ko tonggode makko appel ene waɗi WhatsApp mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 ko tonggode leydi Mauritanie 47 22 80 84 miñi ko ene tawe to Noksoɗa ceerno Alassane Sy laaɓaɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde on mbatta ko 00 222 32 62 04 99 base makko taweteɗe tokkay hayɗi
ene jokki ha hande gollude sa jokkodiri e tongode ceerno Djiby Sy ma ɓen ko ɓuri labde musidɓe tedduɓe taweteɓe to Agnam e diwanuji ɗin kala e aduna kala ceerno Djiby Sy e dow moɗon. Kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone mawde woni aljuma nogas lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji mon e demgal pulara e sawto he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiru en gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie toon to kay hayɗi hono khalifa diine hono ceerno Mouhammadou mo ceerno Aman Nene to kay haydi eɓe mbaɗi erago faade dendagal julɓe kala ha tengti noon kadi e kay haydi naaɓe e ko taari ɗum kala ɓe lappol palol dande maayo Mauritanie Sénégal dendagal guure taariɗe kala ene bisma e ñalawma kay moɓe ɗamini wadde taw ko ñalawma ismo woni jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon ko ñande aletta no gasi ɗiɗi lewru alet no gasi ɗiɗi lewru septembre gonɗen ɗum ñalawma o noon ko guila subaka kay ha tigui tisbara juule tawi kadi ko jamma mawdi tawi tigi ko ñalawma mawninde nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam tawi kadi ene wondi e jewte ko fati e diine islam ko ɓuuri tengtude kadi ene waɗi hen ɓaare ɗiɗi taw ko sukaɓe makko ɓarata ɓaare ɗiɗi Qur'anul Karim ene mbaɗa ɗin yuɓɓine toon kadi e oɗon ñalawma to galle makko ɗo walla mbiyen to duɗal makko ɗo toon to kay heeɗi dendagal ko haydinaɓe noon ene bisma e oɗon ñalawma mbiɗa ñande no gasi ɗiɗi lewru septembre ndu gonɗen ɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie kadi kay woni hoorejo fedde Union africaine o joddima en audience e nder bureau ji makko to galle lamorgo to leydi Mauritanie Nouakchott e on tawa kadi ko nelaɗo keeriɗo woni ko wiyete envoyé spécial mo hoorejo transition leydi Gabon tawi on arani goto arde c'était timmuɗo no feewi gardiɗo délégation noon ene wiye jeedone Luc Ndinga Mwanda mo Muduma ko kanko woni ministre des transports de la marine marchande et de la mer mo leydi Gabon audience o noon ko alkamisa hanki o ɗum wanno o weeɗi noon hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani ɓatake bindare taw ko dariɗo ummorade général Brice Koletora Olyenge Nguema kañum woni gardiɗo transition leydi Gabon koni kañum woni hoorejo leydi Gabon o holliri kay hoorejo leydi Gabon noon holliri hen tigui ene weeli deltare mum mawde no feewi e Mohamed Cheikh Ghazouani no ardori tigui fedde Union africaine e darde makko kay e tampere makko e kala saaha o darini kay no Afrique ƴellotiri no Afrique kadi heeɓiri haqqe mum hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mokhtar Wula Ndiaye kañum woni hoore jaggorɗe leydi Mauritanie o ardima batu tawi ko batu comité ministériel alfinaɓe kay ko fate haɓade mbuñari e ɓurdingol ngaaluji leydi comité noon ko kesɗitinaɗo taw ko par décret on décret kesɗitino on comité noon ko ñande sappo e goho lewru septembre 2024 o sifono di sif noon e siɗin ɗum ko ɓeydude hen kay ɓen wiyeteɓe secteur privé en e société civile en kala ha mbawa taw jeeyede oɗon comité kanko hoore jagoɗɗe noon o siftiniɓe tigui toon importance spasta kay gonɗo kay e haɓade mbuñari e nder programme tawi koye nder programme mawɗo leydi ndi Mohamed Cheikh Ghazouani ene tawtora batu ngu noon jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e faggudu e économie woni ministre des finances et de l'économie e wondude inspecteur général d' état woni gardiɗo catala bitegal IGE hono biteɗo Mohamed Wul Boyda wondu Sidi Mohamed Wul Boyda wondude tigui Sidi Mohamed Wul Boyda noon holliri tigui e kala saaha catal mabɓe ngal kala kayito tuuma mbuñari walla to golle kay kalfinoɗo budget ma catal ngal wawa arde ɗon e kala saaha caggal ɗum ma ɓayin kadi rapport aji mum e kala saaha kamɓe kala noon ɓe kawri tigui wonde kay mbuñari nawata tigui nawrata leydi ko ɓaawo ete kadi kamɓe kala maɓe darono doole mabɓe ponno haɓade kay kala ko fati e mbuñari e borguinigol ngaaluji e nder leydi Mauritanie
ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen caggal kay jonde jagorɗe joɗinode sakkende jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde woni ministre de l'éducation et de la réforme du système de l'enseignement biteɗo madame Houda Baba o arti tigui ko fati kay e keɓugal uddigol école aji tawi kadi ko année scolaire 2024 2025 o holliri ɗon ñalawma o nanga hawra tigui ko ñande altini jeeɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi o holliri noon wonde réforme uji kewɗi gaddama hen kay ko fati kay no ƴellide école aji ɗi no jangdine ƴellitiri ko kadi ko noon kadi ko arti kadi o ko holliri kadi o arti noon caggal ɗum kay o arti e foraji tigui woni tigui golle paydinde fewi baɗade e hitande mayde nde ko ardi kala noon ko yidde kay o holliri o ardi kala ko yidde kay ko yidde kay himmirande école aji leydi Mauritanie ha gonta ko wiyete des écoles républicaines e garde e gondugol kay e ko woni tawi koddigal moƴƴal taw ko hakkude leƴƴi e nder école aji he o holliri noon hitande hikka nde koye ndin mbaɗi hitande hikka nde dendagal élevage ɗi kala ko kamɓe nandata comci woni ko wiyete tigui tiniji scolaire beele kamɓe kala ɓe pota to banggue ñarugal o holliri kadi wonde collège hikka collège o holliri wonde kadi collège ko duuɓi nayyi wonno kono à partir de hitande hikka nde collège ko duuɓi tati tan wontata ɗum noon o holliri tigui saabi ɗum noon ko wolliri tigui ma hikka à partir de hitande hikka nde ma fuɗɗe jangguede walla kay e matière uji ko wayno technologie et informatique kala wattata jangguede ko guila première année beele kay collège o ne wona tigui duuɓi tati tan o holliri kadi duuɓi tati woni 3 années gadani ɗi e nder leydi Mauritanie école aji ɗi kala baɗo première et deuxième et troisième année taw ko école fondamentale duuɓi tati gadani école aji ɗi alay saago janggate ko école aji publique woni tigui ko école publique heerotto ɗiɗon kalasuji tati woni première et deuxième et troisième année taw ko fondamentale école aji privé noon ko à partir de 4e année fondamentale ko ɗon tan woni ko puɗoto on paami kala hitande leydi Mauritanie ene ɓeyda classe goto walla itta classe goto wonande kay e juuɗe privé en taw ko école aji fondamentale ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen catala bitegal PJF woni pôle judiciaire et financier ƴettugal golle mum talata ɓennuɗo o fuɗɗima golle mum kay ɓe puɗɗima kay oɗo saaha joni liggey mabɓe ɓe totti noon dossier ji yimɓe jeeyo ɓe mbeɗi ɗum ko diga woni division des investigations criminelles ɗiɗon dossier ji joyi noon ko joom ngaluji woni les hommes d'affaires wondude yimɓe laamu kiɗugu ko aljuma hande o noon uddita aljuma hande o udditi audition kaya e convocation ngaji mabɓe puɗɗoto client mabɓe gadata noon mo PJF joofi fiɗendu kay ko joom ngalu taw ko Sénégal naji woni homme d'affaires Sénégal naji ko kanko udditta baalo ko aljuma hande 20 septembre sanga 9h subaka convocation makko to diga woni division d'investigation criminelle bureau ji mabɓe tawateɗi to tribunal de grandes instances mo Dakar o noddira noon o noddira toon noon ko yo ar kay o haala ko fati lengo dora umminoɗo ummata ko lengoji dor ummiɗi to minuji dor to saba dolla e to situji kewɗi goɗɗi tawateɗi to banggue worgoɓe ɓaji funnague leydi ndi document ji kewɗi noon tawama tigui to ministère des mines tawi kadi inde société ji ɗi o goltono e taw ko banggue exportude ittude or na ɗum caggal leydi ha tenti noon faade toon to leydi Suisse ne tawe hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Yombel Asekna to legal Yombel Asekna Dakar toon ko debbo goto desala tawi kadi ko cowiɗo reedu tedduɗo no fewi ko kañum tigui tawi kañum dari yesso tribunal de grandes instances de Pikine Guédiawaye omo wiye inde makko ko AF koye ɗe alkule ɗiɗi inde makko somi ko reedu noon mbiɗen tawa kadi ko reedu tedduɗo no fewi o noddirano dariri noon o ñawira noon koko fati kay yinnode yoɓade fittadu jomma galle makko tawa kadi ko kiram tan sabino ɗum ko saaha kay o wonno e dugde o jaggal kay nde o teski wonde numéro téléphone debbo goto ne tawi e nder noddirguel joom galle makko ko ɗon tigui o holliri joom galle o alay saguel ma mamta oɗon numéro joom galle o sali noon ɓe gone yewtide hen e dugdude hen ha joom galle o rumti ko ɗon tigui kiram heeɓimo o ƴetti laaɓi tawa kadi ɓe gonno ko nder cuisine woni nokku defirɗo ko ɗon
jetti laaɓi to gorko rumtiɗo o fiɗuma laaɓi e guenola ɗon gorko o yani noon ɓofta ɗon nawa d'urgence toon to cuuɗi cafriɗi ƴewɗo saaha joni teskama tigui taw gorko o fuɗɗima semorde no feewi ɗum noon wanno tigui oɗo tana noon wanno ko guila ñande jamma aljuma ina wiyata asetta ɓennuɗo eɗen mbasiyo tan dendagal bandiraɓe yo tinno ha tengti noon worɓe rewɓe kala nde tinnoto nde worɓeɓe mbasata tigui o ustata walla goppata ha laaɓa kay kala saaha nadde e téléphone ngaji jo suddiɓeɓe nde rewɓeɓe kadi nattata kay nadde e téléphone ngaji worɓeɓe nde won noon yimɓe ko ridoji hay goto kala mo rido mum suuta tigui aybata yimɓe ko suturaji tan woni mumen ha joni ko leydi Mauritanie e leydi Sénégal keddoɗen caggal nde Amadou Ba e biyeteɗo Cheikh Issa Sall e Maguette Sène kollinno kay walla jalti haalaɓe Benno Bokk Yakar mone maɓe kala ɓe tafi landaji mumen ɓe kay tafi mouvement ji mumen dawrugol joni ko maire mo Linguére kañum tigui kalfinnoɗo maire mo Linguére hono Ali Gouya Ndiaye ko kañum tigui holliri kañumne yalti haalaɓe Benno Bokk Yakar kadi tafi landa mum dawrugol kanko Ali Gouya Ndiaye noon e saaha laamu Macky Sall o halfinnoma poste uji kewɗi e nder leydi he ha tenti ko fati ministre jaagogal kalfinangal ko fati e ndema o holliri noon tafi landa makko taw ko parti makko politique o haɗan ɗon o holliri tigui wonde landa makko ka o inni ɗum o wi ɗum ko parti pour la souveraineté et le développement woni PSD jariñe ko noon tigui woni landa ka ko komi holliri noon wonde kadi ko keblaniɗo ko fati kay e gembanade sungoji taw ko sungoji sarɗeji woni député ji tijjari kay ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jehen ha toon to Daara Jolof yimɓe hotɓe nder commune mo Gollere nder département mo Podor so tawi kay lelima jamma maɗano ha mbawa harde ɗum noon ko caggal kayde fedde wuyɓe taw ko wuyɓe dabeje woni wujjannoɓe nayyi ruguiyankoɓe caggal kayde ndena fedde taw ko sagataɓe nayo tampinnoɓe ɓe sanni diwan o kañumen mbiya teɓ ɓe mbiya teɓ ɗon ko ɓe mbi kañumen tigui woni mbiya teɓ ko ɓoyani ko noon ɓe jani koya jofde joom nayyi goto ɓe palti hen kolce joyyi nayyi ɓe kalti hen kolce joyyi woni gaye joyyi ɓe jaadi hen nden noon ɓe noddi chauffeur camion goto ko woni tigui otoji biteɗo woppuya ɓe notti on chauffeur ɓe kalde mum ɓe cogguinayyi ɗi ha yalta wuuro ko ɗon ɓe jolni kolce ɗe gam anjeɓe noon fottude laamu ɓe goppi lawol ha laaɓi gone nadde sodorde nde ɓe jeeyi haaɓe goɗɗoy noon toɓe keeɓi less lekki ɓe pofti ko ɗon tigui goto yahannoɓe teski tigui otone daari yi hen nayyi ɗi famani ko ɗon tigui o noddi commandant taw ko commandant de gendarmerie mo Dara ko ɗon ɓe mbawi tigui nodditade hen commandant mbayi neli dadiɓe mum ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbawi tigui jugde ɓeɗon wuyɓe nden noon ɓe coynima hen goto ko ɗon fortilaci nate soyde heddiɓe tatoɓe chauffeur o mbiya teɓa e oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe nayyi ɗi noon gartirama ha e juuɗe jomumen tottitama ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen noon jeena to Thiès suka goto taw ko apprenti mécanicien woni suka janggo mécanicien gal gollotoɗo tigui gollotoɗo e garage goto tawateɗo sa gare routiére woni natirde Thiès ko camion yooɓi fittandu makko alkamisa hanki saga 20 heures woni 8 heures jamma e sa kay o mino golle mabɓe mo fati galle mabɓe ko ɗon tigui noɓe kewi wadde kala saaha kamɓe apprenti ji ɗi ɓe kewi tigui ko ɗaccude ha auto wirto ɓe lenga hen koye ona auto moɓe lenguno ko hen tigui o wasi fittade makko ngo suko noon o hoɗi koto legal bitegal Darou Salam en tawi nder commune Thiès est woni Thiès banggue funnague ko kanko chauffeur o noon caggal nde o teski ɗum ko ɗon tigui kanko nawi hoore makko ha to police tawi kadi koto police Parcelles Assainies mo Thiès hollirde kay wonde suko goto lenguino e auto makko wasi hen fittadu muɗum ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Madina Gounass e nder leydi Sénégal ha tengti e Madina Gounass ko taari ɗum kala so yeehi kay ha ñande mawlude o jamma o so arti woni ismu guure kewɗe ene kewi tigui mawninde on jamma jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam e ɗen guure noon hono wuuro men Arama Sare kañumne heeɗani hen caggal ala no mbatten sowona kettoɗen musidɗo men sehli men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah.
Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dennagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Ghali Abouba kabruji men ɗo e nder wuuro Titongo Madina Gounass ñalawma mawlud nabi sallallahu alaihi wasallam ɓennuɗo on so ñalawma so arti guure kewɗe kañumen kadi ko nden mbaɗata jammu mawlud sallallahu alaihi wasallam hen jeeya wuuro men Aram Sare sallallahu lamɗo jaaɓi ko dimanche ɓawo janggo woni nogas ɗi lewru ndu kañumen ko nden mbaɗata mawlud nabi sallallahu alaihi wasallam ɗon ɗo wuuro men Aram Madina jaajɓe kono kadi e guure saraji mum kala mbawa tawtorede wadde noon délégation timmuɗo Ghali Abouba in anni immade ga e wuuro Titongo Madina Gounass asette janggo gam yaade hawrede on mawlud nabi baɗowo ɗon ɗo wuuro men Aram Sare wadde on délégation timmuɗo enen komin haaluɓe ko hen jeeyɗen inchallahu mawla enen ñaagui hen duwaw dendagal bandiraɓe ñaaga hen duwaw dendagal fete o ɓe mbaynimo ceerno ɓe kabri ceerno weltimi hen wi bisimilla yallahu wa janje kono kadi ɓe camni dendagal kuureji bandiraɓe wonɓe toon to Aram Sare e diwan kala e kuuɓal dendagal aramnaɓe wonɓe e nder leyɗele takkiɗe ha e gurɗe kala ha dendagal aramnaɓe wonno ene liggo ene ɗannino kamɓe kala eɓen jippito eɓen ɓaddiro gam hawridde e mawlud nabi ɗon wuuro men Aram kala tan jiɗɗo yiide bandum e nder wuuro ngo so ari e saaha mawlud o hay goto hewani heddade goto kan yiiɗi arde yiya bandumen yiya kadi koreji mum kono kadi hawre e on jamma teddude e on jamma jibinede nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no ganduɗa ko batteɗe ɗon ɗo wuuro men Aram Sare dendagal guure takkiɗe kala kamɓe kala eɓen gara eɓen takko eɓen ɓadiro goto kala en arde weltare e weytare nde on bandiragal ene teddi kono kadi neɗɗo kala en moƴƴi jokka en ɗum e bandumen wadde gasa ummoto Madina Gounass taw aramnaɓe wuurɓe gaɓe kamɓe kadi wonɓe toonɓe eɓe jiiɗa hawrude ɓen e on jamma kono kadi kamɓene kadi wonɓe toonɓe eɓe jiiɗa kadi so daka yonti yiide aramnaɓe kadi e diwan muɗum ara taw se daka Madina Gounass. Ghali Abouba ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Ghali Abouba. Ama Samba Lo golle ma jooɗi peewi en calmini dendagal aramnaɓe kala eɗen mbiya aramnaɓe kadi yooɓe gandu Ama Samba Lo ari toon koye dow inde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa kala jiiɗomo ene wayno yi ko Sar Abdoulaye Sarr walla yi ko Ghali Abouba walla ni mbiyen yi ko jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV kadi kala ko wawi kewde toon e guila kay ñande jamma o ha e caggal mum kala ma en jokkodire e Ama Samba Lo taw ko tenggu rengu woni en direct mbawen tigui andinde bandiraɓe kala ko kewi toon ko waɗa toon kadi e moƴƴere foof nde Allah jaɓante hen guila e dow wuuji ha e kala tampere waɗani toon nde Allah jannata tampere allahumma amina seno mima toon to Aram Sare paten ko toon to leydi Mali noon janggu seɓɓitiɓe taw ko seɓɓitiɓe ɓe hinde JNIM woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans ko catal ɓattigal Al-Qaïda wonnoɓe tigui to Bamako guna jangu noon tawi kadi ɓe tobbuno ko base militaire mo leydi armée leydi base militaire taw ko armée wondude tigui won taw ko armée de l'air wondude e école gendarmerie moɓe tobbuno toon en noon ko talata ɓennuɗo ɗo en keeɓi bilan gadano taw kadi ko bilan provisoire tawi kadi ko bilan labɗo ceera tawi komo jilɓani on bilan noon holliri tigui wonde ko fuɗɗitinade kay e wasɓe pittali ɓen taw ko hakkude armée leydi Mali tan e waknere woni gollidiɓe mumen ɓe leydi Russe koɓe capanɗe jeeɗiɗo kañum woni ko wasi toon pittali ɓen mbiɗen hakkude militaire malien e agro walla gendarme e waknere so tawi noon ko barmuɓe hen ɓe ko temedde ɗiɗi capanɗe joyyi e joyyi ɗum woni ko barmi hen hakkude dadiɓe leydi Mali e waknere woni gollidiɓe mumen alkamisa hanki o noon taskama fodde capanɗe joyo goski taw ko élève gendarme maynoɓe jangu he ko alkamisa hanki o wonno tigui obsèque woni wirwirde mabɓe ha ɗo noon laamu leydi Mali jaɓani tigui laɓɓinde ha laaɓa kay tigui no holno foti maayi hen ɓe kala tan ko mbiyata ko waɗi mayɓe seeɗa kono noon ɓe keeɓi polgu caggal nde ɓe diwti ɓen seɓɓitiɓe siftinde on kadi yoga simu jangu ngu waɗi ko tan ko ñalawma goto caggal kayde ley catala bitegal AES woni alliance des états du Sahel caggal nde ɓe mawnino manditade mabɓe titade mabɓe timmude ko ñalawma goto rewi hen woni nguɗon jangu taw ko jangu ngu seɓɓitiɓe waɗi kadi ko jangu tuggi 2016 fayi oɗo saaha joni leydi Mali heɓani ha tengti lamorgo ngo heɓani jangu wangu ni mujata ko jangu seɓɓitiɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen alkamisa hanki sappo jeenayyi lewru septembre 2024 jagogal kafinagal ko fate transport woni ministre des transports et des infrastructures mo leydi Mali o waɗi communiqué e nder communiqué nen omo rokki ɓen joom otoji taw ko garoɓe otoji men ɗi hen ko pandi ɗi hen taw jomumen ngal
ngala ɗo ngara otoji men e dow boli ɗina otoji noon gardi kay e takko boli kala ɓe dokka tigi ko 48 heures woni balle ɗiɗi yato kay ɓe itti ha laaɓi dendagal ɗiɗon otoji kala balle ɗiɗi ɗe noon so timmi so tawi kay otoji ɗi ittaka kala moɓe tawi ɗon oto mum yo jomum andu koko fawte amande taw kadi ko amande tekkude no fewi woni ko amre fawno ha forti koyɗe tawi kadi yoɓe gandu wonde tigui balle ɗiɗi o ultimo tan woni 48 heures fuɗɗi tigui ko ñalawma hanki o nde communiqué o yalti kay ɗum noon dendagal joom otoji ene namdani ittata ɗiɗon otoji guila otoji paandi ha e garɓe otoji men e bedda saabu kay ɓe kolliri laamu ngu holliri ɗin otoji gardi tigui e lon beddaji ɗi kala e ɗum saabo ko fate embouteillage uji e ɗum ɓeyda kurjuraji salteji kadi e ɗum adda ñonkoto saabu bandiji kewɗi ko hen kewi suuɗade e nder otoji he walla saaha caggal majji ɗum noon ɓeyda insécurité e nder leydi he ha joni ko leydi mari keddoɗen caggal kay janggu seɓitiɓe bannogu talata ɓennuɗo to école gendarmerie to Falaje laamu ngu ƴetti oɗo saaha joni gam ɓeydude ndenka e kisala e nder leydi e lamorgo ngo ɓe ƴetti peeje noon peeje keñoɗaɗe ɗen peeje noon ko rokkude kay yamirore ɗo kay yamirde ko famɗi kala daare jeeɗiɗi woni nokkuji jeeɗiɗi to daabeje jeeyete guila e nayyi ha e baali kala to jeeyete daare jeeɗiɗi woni marché 7 marché de bétail nde uddete kay ko ɓuuri yawde e yaccade ɗin noon ko daare tawi ko daare hen ene tawe majje noon daralla bitegal jeere ngal deere ñamana e ngal bite jeere witede Sali Bougou to wiyete tigui ene tawe tigui e tette nokku e jeere walla mbiyen daral tawategal to zone aéroportière ɗeɗo kala mbiyama yo eggu ko noon kadi ko wayno darala Lafiya Bougou kodda e ngala Falaje ngal Falaje Solola e ngala Jeli Bougou e ngala zone industrielle ɗeɗo dare kala mbiyama yo eggu ko ɓuuri yawde e yaccade ha nouvelle ordre ha joni ko leydi Mali keɗoɗen dariniɓe pine e ganni e fina tawateɓe nder leydi Mali ne tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna gonnoɗo président ko taw ko président antiquaire de leydi Mali woni président darniɗo pine ganni e fina tawa mo leydi Mali tawi kadi ko promoteur d'art et de culture gérant de la galerie d'art biyetenoɗo Amadou Diakité noon ko kañum tigui yalti aduna ko alkamisa hanki o yalti aduna ala noon tawi teskama noon ala kala to yettinani ko fati pine fina tawa e ganni e culture leydi Mali ala kala to nawani ɗum e nder dongre Afrique ha e dongre Europe e Asie ha to nder Amérique kala ala kala to yettinani kay darde makko e tampere makko kala ko yettinde fina tawaji e pine ko fati leydi Mali ko on biyetenoɗo Amadou Diakité kañum yalti aduna eɗen mbiyatande Allah yurmotomo yafomo harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men ɗemgal Pulaar dongre Afrique ala no mbatten sowona jabɓoɗen musidɗo men sehli men hono musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kaɓuri men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o fuɗɗoɗen ko leydi hono Mali janguji mbaɗaɗi toon ɗi taw kadi ko jeeya hen koye ɓen noddeteɓe hono jihadiste en JNIM bannoɗe toon ñande talatare fodde kay capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo cankima hen e temedde taw kadi ko ɗiɗo mbawi hono barmude hen ene wayno toyi addani hono laamu ngu noon hono mettere no feewi e widde wadde kay ma ɓeydu kay loyde mum gam kay wawde ƴewde ɓeɗo halno gardi toon Guinée Conakry colonel taw ko colonel de Piri nangganoɗo toon to Libéria ko on de artira e leydi hono Guinée tumedemo kay fodde crime de l'humanité e jeeyede e ɓe wadduno toon ɗin janguji toon to stade noddeteɗo ujunaji ɗiɗi e jeenayyi o taƴatnoma ɗo e sokede kaddi gurdam makko cagga kay nde fusi toon e gueƴƴel o yaɓani kay toon to Libéria. Niger toon dey ko toppitiɓe ndenka mabɓe nanggui toon seɓɓitiɓe temedere ɓe mbi noon ɓe bonni kadi gueɗe ɗeɓe kutortono. Kenya sifodiri e leyɗele dendude hono Amérique gam ɓamtade ko fewte nucléaire mabɓe.
leydi Comore hoorejo maɓɓe dey e kañum Azali Assoumani kanko o ɗowi hono jonde jakorɗe maɓɓe gila noon o yuwa laaɓi koye ñalawma hanki o wawi kadi alkamisare 1 lewru ndu goɗɗen ndu o wawi kadi hono yiyade toon to golle makko. Haali Abouba ene wayno de ko ɗum ɗo tungguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Arsulo Oumar Mbocci gorko mo Sam Dogo ngam weltare Ayawo TV. humpede welani kala jiɗɗo humpitade yo humpito jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Weltare TV fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana juulama ha toon to galle ceerno Idrissa Diallo to Boutanda, ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mouhamadou mo ceerno Amane Neto ka hayɗi, ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Nouakchott, ha to galle makko Daril Barka. E ko taari ɗum kala habruji men joolam jaɓɓeɗi koto leydi Israël pudorɗen koninkoɓe leydi Israël nana jokki kay wadde gueɗe kamtorinde no fewi e nder leydi Palestine ha tengti noon to Gaza. E ko taari ɗum kala koye ndina mbadi noon alkamisa hanki 19 lewru septembre teskama tigui ko militaire uji Israël naɓe kañumen tigui filma ene goni kay dow étage ene tollira mayɓe taw ko mayɓe ɓe barno eɓe ƴetta goskiji ɗi eɓe beddo ɗum e nder leydi eɓe pijira ɗum teskama noon tawi kadi ko filmeji laaɓɗi ceera ɗina filmeji noon tawa kadi filmera koye angle uji ɗiɗi kala ɗina image uji noon mbawi yettade e juuɗe men. jettima kadi e juuɗe jayde RFI woni radio France international. RFI noon wawi tigui jokkodirde e ardiɓe armée Israël koninkoɓe leydi Israël ɓe mbawi tigui namdadeɓe hollirdeɓe ɗiɗon image uji ɓe kolliri noon ɗum noon ko hunde mettude fewi hamtorinde no fewi woni ko wiyete incident grave ɓe kolliri noon wonde kay ma enquête jaaƴo waɗe hen beele kay ɗiɗon miltiruji wayaɓe ne mbaɗa ɗeɗon gueɗe ene mbawa rewnede lawol tanaw noon ɗum noon waɗi koto ngoɗo wuuro wiyetego Gabatiya noon ko wuuro tawtego to rewo Cisjordanie occupé koto leydi Russie paɗen jayndeji indépendant ɗi leydi Russie ko wayno jayde wiyetede kay ko wayno jayde wiyetede Mediazona e jayde wonde ene wiye BBC. ɗiɗo jaydeɗe ɗiɗi kala aljuma hande o ɓe ɓayini rapport mabɓe. on rapport noon hollirde kay wonde tuggi ko guerre hakkude leydi gueɗe tuggi kay ko leydi Russie yani e leydi Ukraine faade oɗo saaha joni ɓe kolliri fodde 90 ujunere temedere e sappo e ɗiɗi soldat woni 70 112 soldat woni militaire taw ko risnaɓe ko mbara tigui tuggi kay janggo ngu ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni taw ko waraɓe toon to leydi Ukraine mbiɗen ɗum noon tuggi gué février saabu guerre o fuɗɗino ko février 2022 faade ñalawma hande aljuma hande mo kaleten koto leydi Japon paɗen ñande alarba 16 lewru septembre ko élève goto tawi ko Japon najo gurnoɗo toon gurdoɗo jinnaɓe mom toon to leydi Chine ko kañum tigui wara toon to worgo leydi Chine laamu leydi Japon noon e dendagal ɓesgu Japon naɓe tawateɓe toon to leydi Chine e laamu ngu kala ɓe laamu Japon kala ɓe kolliri mette mabɓe no fewi e gueɗe baɗe ni saabu ne teska e kala saaha japoneɓe kay ne mbare toon e nder leydi Chine ɓe mbaɗi erago noon ha tengti laamu Japon mbaɗi erago faade laamu leydi Chine nde ɓe dar toon dole mabɓe ponno wawde rende kay ɓesguji Japon naɓe wurɓe toon to Chine koto leydi Liban paɗena koninkoɓe leydi Israël ɓe mbaɗi bombardement mabɓe tawi kadi ko nokkuji to Hezbollah e nder Beyrouth woni lamorgo leydi Liban aljuma
hande nogas lewru septembre bombardement o noon ko ciblé woni tigui ko nokku moɓe toɓɓuno ko o nokku tigui ɓe karti ndeɗon fiyande e nder bombardement hen noon hollirama yimɓe jeetato mbasi hen pittali men addani ɓe ciblude o nokku noon ko yidde yoɓade fittande commandant goto tawi ko commandant des opérations leydi Liban ɓe mbari noon e yimɓe jeetato maayi hen e nder jeetato mayɓe hen tawi hen commandant moɓe toɓɓi o wonde kadi capanɗe joyyi e jeenayyi wonɓe kadi mbarmi hen commandant Hezbollah baraɗo o noon o wiyeteno tigui ko Ibrahima Aqil ko kanko woni chef de l'unité d'élite Hezbollah d'élite noon woni tigui fewɓe junggo felloɓe kala saaha tawa ko toɓɓoɓe ɓe gofta ko kanko adduna ɗumen ko kanko tigui woni baraɗo e nder oɗon bombardement tawa kadi omo yaadi e sagataɓe jeeɗiɗo wonɓe foof woni jeetato yentude e barmoɓe hewɓe no fewi musidɓe tedduɓe ko weeli dumata ko gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habruji moon e ɗemgal pular e sawte he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba gorko mo Lixey Ba Goural Yero so tawi koto kaɓirɗe ko Saydou Abouba enen nangani en tika kadi nangani en kaɓirɗe so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu kabaruji men to Madina Gounass ko Amadou Samba Lo correspondant men permanent yo jaam Allah jogumi jogo on ketki malaki jaam.